Ɓurɗo amen ko hooreejo fedde heblo sukaaɓe Afrika catal UK. Heblo sukaaɓe Afrika ko cate no leyɗeele 26 ndenndi fedde nde. Hooreejo o ko Ceerno Habous Diallo. Ko ɓiɓɓe fulɓe dariiɓe, dadiiɓe. Yo leñol ngol renndu, yo gollu, yo fulɓe njaah. Jooni jooni honɗo paaɗen? Paaɗen ko Dowlaaji Dennduɗi Amerik, ko Alhaji Samba Dieng woni, mo ngannduɗaa woni baaba hiirde nde, mbiɗo udditiri hiirde nde korse nayi. E ko kanko keɓɗen wasiya makko e weltaare makko. Alhaji Samba Dieng woni, bisimilla maaɗa, ko faati e jokkondiral ɓiɓɓe fulɓe, holto poɗɗen rewde hannde haa ɓamtoɗen? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lappol Seede Pulaagu e gardagol Ba Kaali Tukkal Malal e wallidiiɓe mum. Onon kala, on calminaama e mbaadi kuuɓal. En calminii denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Eɗen ñaagoo Allah kadi nde Allahu reenata en, reena diine men, Allahu reena en, reena ɓesnguuji men, reena jawɗeele men, waɗa heen barke, so barke ni naftorɗen. Allahumma amin. Ko weltaare tan nde alaa ɗo nde haaɗi. Caggal nde lappol Seede Pulaagu gila puɗɗoode diine muɗum anndondirde e mum, gila 2015 faade jooni, eɗen njokkondira e miñiraaɗo woni Ba Kaali Tukkal Malal, haa mo ngannduɗaa hannde en ƴeewrata ɗum yitere mbambaagu, ƴeewraten ɗum ko yitere miñiraaɗo jiidaaɗo yumma e baaba. Wadde noon, so tawii o ɗowi lappol Seede Pulaagu, kadi lappol Seede Pulaagu jooɗiima e nder dowla Senegaal, taw kadi koye capital muɗum ɗo Dakar ɗo, yuɓɓini hiirde, tawi hiirde nde kadi noddirte ko hiirde fantan, ko hiirde pulaagu. Eɗen mbaawa heen weltaade, hay so tawii en noddaaka ɗoon. Nde taw noon, ɗo fulɓe noddaa fof ko ɗoon noototoɗen, ɗo fulɓe kadi ndenndi fof ko ɗoon ndenteten, ko ɗum ngonɗen. Alaa ko haali kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi timmuɓe, yoonɓe, yontaaɓe kadi moƴƴuɓe leñol ngol, ɓe ngannduɗaa ɓee ɗo innaaɓe ɗo, hay heen gooto en timmaani faɗo muɗum nano. Wadde ɓee ɗo fof kadi so noddaama kadi, en mbiyaama kadi ko enen ngoni miñiraaɗo kadi teddiniraaɗo kadi ɗeen golle, ene wonana en mbelamma mawɗo mbo alaa ɗo haaɗi. Kono kadi en ndokki ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof, e mawɓe e jinnaaɓe ɓe fof needi. Eɗen nduwanooɓe, eɗen ñaaganooɓe Allah moƴƴere. Eɗen ñaagoo yo Allah reen, yo Allah rokku en timminde golle ɗe. Puɗɗoroɗen bismillahi arrahmani arrahim, joofniren ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Ko weltaade haa weltaare nde alaa ɗo nde haaɗi. So tawii kadi ko to jaabowol renndo men, renndo fulɓe, e ko mbaajotoomi hooram, mbaajotoomi leñol ngol, ko tiinnoɗen e fina tawa men, tiinnoɗen e ngonka men, tiinnoɗen e hanki men, tiiɗeɗen e ko ngonɗen ko. Ndeenirten ko ngonɗen ko noon ko reende ɗemngal ngal, e reende fina tawa o, e reende ngonka ka, kadi ngoongɗen heen, nuunɗen heen. Nde tawa noon waawi reende ɗum ko gila e nder galleeji ɗi, kaalen ɗemngal ngal, e mbeddaaji ɗi, kaalen ɗemngal ngal, ɓoornoɗen comci men, nannden e ko ngonɗen ko. Nde tawa noon woni e aduna tan ko geɗe tati, ko njeyɗa, e ko ndenndaɗa, e ko a jeyaa. So tawii ko njeyɗa ko, anndu so a woppi hay gooto ƴettata. Ka jeyaa ko, woppu, joomum ma aran. Ko ndenndaɗa ko, njaɓa fecceede hakkunde. So en nguurdii nii tan, nguurndam men feewat. Tiinnoɗen, ngonen neɗɗo gooto. Addi kinɗe ɗe tan ko haa mbaawen huutondirde, mbaawen nafondirde, kono hay gooto e men ɓuraani keddiiɗo o. Ɗum noon ko weltaare mawnde, mi yiɗaa juutnaade heen, nde tawa noon ken renndaaɓe. So wonaano ko nii sifori, eɗen mbaawi haalde ɗo mintaaji 20, kono noon tawde koko rennda, alaa e sago en tonngoto tan eɗo tonngiri ɗo. Ɗum noon ko weltaare haa alaa ɗo haaɗi. Ɗum noon mi salminii leñol ngol, mi duwaniima leñol ngol, mi ñaagiima leñol ngol duwaaw. Paamon tan jamma o ko jamma men, sen peewni ko jamma men, sen peewnaani ko jamma men. Ɗum noon peewnen haa feewa, njooɗnen haa yooɗa, Gooto e men fof yo waɗ ko kañum jeyi, gooto e men fof yo waɗ ko kañum ardi, gooto e men fof yo waɗ so feewi ko hoore mum feewnen. Ɗum noon yo Allah wallu en haa peewnen, sabu ko koye men peewnanten. Mi salminii leñol ngol. Haa nii no hannde mbeɗo tawa, mi daroo, mi darodoo e mon, kono haa hannde kadi mbeɗo darade e mon, tawde oɗon ndarii toon, ko miin woni toon, gaa ko onon ngoni gaa. Ɗum noon, enen fof ndaroɗen, peewnen, moƴƴinen, njooɗnen. Won noon ko yooɗata ko, ko yiɗde. E so neɗɗo yiɗii huunde tan feewnat ɗum. Ɗum noon yo Allah rokku en timminde. Njaafoɗon kadi mi wonaa haaliyanke, miɗo yiɗnoo haalde kono mi wonaa haaliyanke. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama. Ko musidɗo mon, sehil mon, ɓinngel yummon, Alhajji Samba Njenngundi Ba haaldatnoo e mooɗon. Allah jaaraama, on njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhaji Samba Njenngundi, ɓiɓɓe fulɓe mbeltiima.